assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yawo Pindi TV bisimilla moni roɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccude moon oɗo subaka altine hande no min joɗori tan balɗe ɗiɗi ko yewede min dañata somin garte oɗo altine weltare huccude moɗon ɗum noon no subaka fo addande on roɓindu jaydeli moɗon kono hade nden ko salminde on goto fo e inde kono kadi goto fo manama e jettode serenɓe men jejjitaka hellal gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna fof ha oɗo gura sowa hollude en caggal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye wonde banum gorko Moussa Niang almudo Amadou Moussa bisimilla ma no weekend ma waɗi mbani mbasona weekend mo gonda waɗi gatta no ɓe gewidi ni raɓɓiɗi no fewi par ce que hunde kala wawa wadde ɗum e nder ñalawma goto Aissata Ndiaye o maɗum ko bandiraɓe yeɓiyankoɓe yiɗɓe Pindi TV tewteɓe nder e bawol leydi kala kamɓe to ɓe mbawi wonde no ɓe mbawi wondirde ɓe calminama ɓe mbiyama bon début de semaine noon tigui ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui jayniyankoɓe leydi Sénégal moni foof nawiri e fannu mo gonduɗa kay ko walla mbiyen mbaɗi ko ganduɗa ko fannu moni foof e fannu mo wawiri ko kañum on fannu tigui nawiri o maɗum ko haala oɗon ganduɗa ko wiyete ko maître Moussa Diop en tawi nder jayne leydi Sénégal so goji lefol laamu to dowlaji dentuɗi e jaynekoɓe leydi Sénégal gartiri en Aissata Ndiaye ko maɗum ko jaynekoɓe leydi Sénégal goppani caggal alhaali anal newan lawol woni immigration clandestine hocceteɓe île de Canaries cankiɓe walla mbiyana ɓe pittali mumen keddi e ngoɗo maayo hango ɗum ne tawi nder jayne leydi Sénégal o subaka Moussa Diop yo rokke ñebbe tan kañum jayde las udditadama ko noon tigui oɗon walla mbiyana ndeɗon jeyde ari koye oɗon gorko mo gonduɗa ko Podor wiyete ko maître Moussa Diop ganduɗa caggal guitegol makko hoorejo Dakar Demdiga ha joni ko ñañere tigui o wondi e laamu leydi Sénégal ene wayno ko kongi tigui o suuti caggal hanki Aissata Ndiaye nde waɗi oɗon meeting to Podor ene wayno holiti tigui ƴamde e ganduɗa ko mairie ndi Podor wadde mbiyen ko maître Aissata Tall Sall kañum tigui yo heɓano maître Moussa Diop holiti tigui kanko maître Moussa Diop so tawi tigui omo anduno Macky Sall ko ni tigui waɗata golle mabɓe ene wayno kanko tigui wonta baɗo soutenir le président Macky Sall ɗum konngima kone tawi hen caggal kayde oɗon hoore leydi nomi Idrissa Seck woni kay ñañere e makko kanko maître Moussa Diop ene wayno holiti tigui ala ko ittimo e nguɗon laamu sowona sudde kongi e oɗon alhaali 3e mandat ɗum ne tawi nder hello mabɓe tataɓo jeynenkoɓe laasa Aissata Ndiaye ɓe garti ha joni e ganduɗa ko ɓesgu Dagana ngu ganduɗa kay weltanaki hoore leydi Macky Sall caggal kay hayso tawi itti wattiniɓe goɗɗo manama ittude kay Mactar Cissé wattandeɓe ɗo Oumar Sarr wona tigui weltare ɓe gonde oɗon président Macky Sall ɗum koye hello mabɓe tataɓo ko maɗum ko ɓe garti e goomu IAD ganduɗa kay e alhaali dette publique africain ɓe mbi kay ko duunde Afrique foof ne foti rentude gam kay ndeɗo ñamade fade leyɗele Afrique waɗe tigui annulé appel massive ko ɗum noon tigui tawete nder hello mabɓe jeegomo kamɓe jeynenkoɓe laase oɗo subaka jayde quotidien le quotidien nde Madiambal Diagne ari tigui ko oɗon vérité jotna hakkude Ousmane Sonko e ganduɗa kadi ko ono biteɗo mo gonduɗa kay ko Boubacar Camara ganduɗa kay alhaali oɗon audience fade hoore leydi Macky Sall Sonko tigui holliti kañum ko waɗa tigui prévenir ene ganduɗa kay ko waynaka walla wiyaka yo addu yiyande mum e oɗon audience ɗum ne tawe nder hello mabɓe sappo e goho kamɓe jeynenkoɓe le quotidien ɓe garti ha joni e sumgoji lefol laamu to dowlaji dentuɗi e ganduɗa kay ko hakkude Joe Biden Donald Trump hay so tawi Amérique tigui waɗi de Trump walla mbiyana yaltini Donald Trump ene wayno oɗon gorko tigui jaɓani walla ngal ɗon piggal walla laamu iwe nder junggo mum natal oɗon gorko ene tami junggo tigui caggal kay wadde weynude araray dowlaji dentuɗi lefol laamu tigui e ganduɗa ko ndiɗon leydi ene tawe junggo mum woni Joe Biden ɗum koye hello mabɓe nayaɓo kamɓe jeynenkoɓe o quotidien Aissata Ndiaye nomo gowirno e kala subaka ɓe garti e Makary Samba syndicaliste to e nder campagne sucrière sénégalaise ɓe ganduɗa kay ko so tawi laamu ngu arani ballal fade mabɓe koɓe seppoɓe ɗo tigui e laamorgo ngo ɗum koye hello mabɓe joeɓo kamɓe jeynenkoɓe e le quotidien ɓe garti e ganduɗa ko noɓe gowirno e kala e altine lellondide Madiambal Diagne ɗum noon kay ko édito Macky a un gros coup d'avance ɗum koye hello mabɓe tataɓo le quotidien Aissata Ndiaye o subaka jayde libération rewi hen libération ari koye alhaali ɗen ɗanle ndewan lawol ɓe kolliti noon ko ɓesgu leydi Sénégal fofo kañum tigui woni e ganduɗa kay ko sunare walla mbiyanna leydi Sénégal fofo kañum tigui yaara ɓe mbi ko diwnuji leydi Sénégal alaɗi memaka Barça walla Barça drames en série en ganduɗa koye koye nder balɗe tati Aissata Ndiaye ɓe kolliti ko temedde jeeɗiɗi e capan tato e
jetato ɓiɗɗo leydi Sénégal najo naati toto leydi Espagne woni 738 jeunes sénégalais sont arrivés en Espagne en 3 jours ko non tigi wi losko jeynenkoɓe libération oɗo subaka ɓe ngari e natte ɓeɗon tigi worɓe ɓe ganduɗa kay ko kañumen tigi mbasi pitel mumen walla ko kañumen tigi jeehi ɗeɗo laaɗe nouveau drame au large de Mauritanie ene wayno hay oɗo weekend mo ɓennuɗen Aissata Ndiaye ene wayno hoccaɓe tigi laaɗe koccama toto takko poko polamaji leydi Mauritanie beaucoup de localités du Sénégal anda ɓesgu leydi Sénégal walla mbiyen diwonuji kewɗi e nder leydi Sénégal kañumen tigi jarama ɓesguji mumen ɗum sa firi e facciri walla mbiyen sa hippiri jayne ndeɗo e nder hello mabɓe tataɓo libération tawa ɗumen jayde enquête koloski enquête ari koye oɗon meeting to gueji wayi ganduɗa kay ko hakkude e Khalifa Ababacar Sall e ganduɗa ko oɗon wiyete ko Ahmed Aïdara ene wayno non ɓe kulliti ha joni ganduɗa kay ko oɗon meeting Khalifa Sall suuti kongi e faade ganduɗa kay ko oɗon meeting e wiide kay haalde e ɗalnaɗe ndewan lawol o wi ko so tigi ko kanko wonno laamu leydi Sénégal ko kulol e fayre tigi wonantemo ɗeɗo ɗalnaɗe ndewan lawol walla ɗiɗo pitali ganduɗa ko leydi Sénégal wasi ɗum oui si j'étais l'état j'allais avoir peur je serais inquiet ɗum noon tigi ene tawi nder hello mabɓe jeeɗiɗo kamɓe jayni en koɓe enquête oɗo subaka wama ɗum ko ɓe ngari e Mame Mactar Cissé mo gonda ene jeeya e oɗon waɗaɓe limosé ganduɗa koye remaniement oɗon vague walla mbiyen nduɗon dulendi mo nawiri kanko tigi koye ɓeɗon tigi o jeeya e nder hello mabɓe ɗiɗaɓo ɓe mbi ko Dagana mécompte du départ de Mactar Cissé ganduɗa kay ko ɓesgu Dagana weltanaki tigi hoorejo leydi caggal kay ittude Mactar Cissé édito oɗo subaka Aissata Ndiaye no gowirnen yiide e kala weekend walla mbiyen e kala altinaji édito jin tawi nder journal he Mahmoudou Wane mo ganduɗa kay ko kañum waɗi édito de Trump à Macky ene ganduɗa kay ko on édito tigi tawatere nder hello tataɓo jayde enquête e oɗo subaka jayde l'observateur ko wi hande Futur Média ari koye ganduɗa oɗon nouveau schéma politique de Macky Sall hol sababu walla mbiyen hol peeje peccorɗe holno hoorejo leydi Macky Sall ganduɗa kay anni lelnirde oɗon gouvernement mum walla holno anni waɗirde oɗon politique mum peeje peccorɗe ɗeɗon tigi woni ko jeynenkoɓe Futur Média ɓe guiri firde e faccirde e nder hello mabɓe tataɓo ɓe mbi kay ko le renforcement de l'axe sud pour écraser Sonko hol peeje ganduɗa hoore leydi woni wadde walla mbiyen woni kadi e endude gam kay effis walla mbiyen ittude Ousmane Sonko tigi e landa dawrugol walla mbiyen dole mum landa dawrugol ko amma ɗum koye jeynenkoɓe Futur Média ɓe garti e oɗon rentrée scolaire 2020-2021 woni gudditgol école aji ces éducation insoluble ganduɗa ki bloque l'ouverture des classes ɗum ko hello mabɓe tata nayabo Aissata Ndiaye alhaali kuɗoli ganduɗa kay ko ndungu ngu tigi heewino walla mbiyen ndiyamɗam heewino e nder école aji ɗi tigi ene tawi hen kuɗoli kewɗi saabi kay ko ɗum noon tigi woni ko ganduɗa élève ɓe nene e oɗo saaha pittugol walla mbiyen e nene saaha demgol e nder ɗiɗon école aji ene tawi nder hello mabɓe nayabo ko amma ɗum ko jaynenkoɓe e Futur Média ɓe ngari ha joni e nguɗon jangu walla mbiyano oɗon banditisme ganduɗa waɗi to e nder Almadi ko restaurant goto chinois ko wadbonenkoɓe walla mbiyen bandiji jeni oɗon restaurant caggal kay guitte oɗon restaurant koni tolno e million ngaji 5 francs CFA ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeegabo holno oɗon accident waɗiri holno tigi dande oɗon debbo mo ganduɗa ko joom suudu jeyɗo restaurant dande mum tigi ñoƴƴira ha ɓeɗon bandiji mbawinade oɗon restaurant guittiron ko jiiɗi ko ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeegomijo Aissata Ndiaye kamɓe jeynenkoɓe l'observateur jayde an le soleil jayde le soleil gendiri nde ari koye natal oɗon gorko woni 46e président woni capannayyi e jeego ɓiijo o lamɗo leydi États-Unis woni wiyete ko Joe Biden sacré d'un persévérant ɓe koliti noon ko gorko muñƴo tigui ko gorko muñƴo ha laamu tawi ɗum e junggo mum ko gorko baɗɗo souffrir tigui e nder gurdam mum woni Joe Biden d'un persévérant ɗum koye hello mabɓe tataɓo neeɓo joyoɓo ha jeegomijo jeynenkoɓe le soleil ene kaala e oɗo gorko ko dossier tigi ɓe mbaɗi faade makko Aissata Ndiaye no woyirno e kala subaka éditoji ne tawe e nder jayndeji leydi Sénégal les afro-américains ɓe mbaɗi ko point d'interrogation hol ganduɗa ko Dame Badou ganduɗa on waɗi édito jaynde le soleil oɗo subaka les afro-américains point d'interrogation ko édito makko ene tawe nder hello tataɓo jaynde le soleil oɗo subaka ganduɗa kay ko alhaali holko wonata battane walla mbiyen holko wonata gonka ɓesgu leydi Afrique wongu
to to dowlaji den tudi les afro américains ko dam badu kanyum kitigi wadi odon édité odo subaka wona odon ganda ko horeje le soleil yaha mbay o tawatake e nder ndedo jande le soleil e odo subaka e sat ndiaye jande coftal balle stade uddata damal stade coftal balle ko kanyum tigi uddata damal hécatombe chez les lions ganna 6 ba balde e jeeju forfait ko beedo baroje leydi sénégal ganda ko jeytake dedon poti didi de ganduda leydi sénégal ene kuccundira e ganduda ko leydi guinée bissau do e sénégal kono kadi ko to e guinée bissau jogoro wonde ko poti didi ganda ko Saliou Cissé wondude Ousseynou Ba wondude Keita Balde Diaw wondude Famara Diédhiou kono e on Idrissa Gana Gueye dedon barodo kala jeytake e jeytebe e ngaldon potital dum ne tawe nder hello mabbe joybo jeego mejo holko hebibe mo ganda ko holko woni cadele de Aliou Cissé tigi ene foti jewde remplaçant ji sabi non ene tawe nder dedo jayde natal bido leydi sénégal o wiite ko o ganduda ko Boulaye Dia en ganduda kay ko odo weekend o hebi fartangi tigi loggude biwuji sabi odo saha o dattima Kylian Mbappé e bangal biwuji dum ne tawe nder hello mabbe jeego wa madum ko taweten ko natal capitaine les merengue on pami tigi wiite ko Sergio Ramos juude hoore ganduda kay ko fayre tigi tiagal kay hanki potital mabbe Valence ngebe pewani fartangi tigi lappede odon défense ciido e didon penalty uji kewdi ay sen jaay dum tawete ko hello nabe jeena biijo kambe jeynen kobe e stade be mbi ko le Real Madrid s'effondre à Valence ko dum wono ko tawete kelle gadane jeyde ji leydi Sénégal o do subaka non tigi Moussa Nya udditan ko ebbore wonde tiagal de min gaddi ko buri tengtude e nder jayndeeli di hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV en batta sona noon arde bangal gongal woni banggue fait divers hande noon e gueɗe rendo moɗon min garata tan koye émigration clandestine woni ɗangal ngal ganduɗa rewani lawol no dañirta ni saka noon e rewoɓe e nder maaje kaɗɗe ɗe kono kadi naatay laaɗe jaaha woni ɓeɗo sukaɓe ɓe ganda ɗeɗo balɗe kadi nani ƴetti lawol faade toon to diwan mo Espagne walla banggueji goɗɗi ɗum ɗon noon hande koko ganda nani adda caɗele walla addi caɗele saabu ko tolni walla ko ɓuuri temeɗɗiɗi yimɓe so mbasi pittali mumen e nder ɗeɗo maaje kono kadi ko tolni e temeɗɗi jeeɗiɗi e capantati e jeetati ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe natɓe e hakkude balɗe tati toon to diwan mo Espagne ɗum ɗon ne wawi wiyede sukaɓe Moussa Nya nana gasa saabu 738 jeunes so naati toon to diwan mo Espagne walla mbiyen so jettoyima toon koko ganduɗa yete hawnima te so worɓe fo jeehi walla sukaɓe fo jeehi holi mahoɓe leydi ndi asal tan saabi ɗum walla ko dogde ko woni nder leydi ndi walla dogde ko ganduɗa ko ɗum gorko fawa Moussa Nya namdal ngal kadi nan ɗon ko noon tigui Aissata Ndiaye Pulaar wi ko so waalo ala ko jeeri faya ganduɗa kay ko so tawi ɗo yoori kon koto heccidi ɗo tigui ɗon tagui dogante ganduɗa kay ko faɓuru wi ko ndiyam kono wona pasɗam sikki ala wona moni kala haalante gonka leydi Sénégal e oɗo saaha leydi ndi welani kono kadi wartade kadi jeeyaka hen saabu Allah tagui gueɗe ɗe ganduɗa o tagui ɗe kanje foof kono waddi hen muñal neɗɗo kala ko muñja ko mbawɗa muñju ko ɓuuri ɗum hewde walla mbiyen ko poɗɗa muñjo foti ɓurde ɗum hewde wadde mbiyanna muñal ngal en wawno heddade kono wadde risque vie mum wona hunde so tawi won yaaɓe walla mbiyanna laaɗe ɗe ne jaaha ene jetto ɓe teskima walla mbiyan ɓe mbaɗi inventaire ko ganduɗa ko 400 woni 400 pirogue kañumen tigui mbaɗi ganduɗa ko coté toon to Île de Canaries kañumen gummiri ɗo e leydi Sénégal ganduɗa ko ɓesgu leydi Sénégal tigui tawete ɗeɗon laaɗe kañumen jettiron so tawi wonko naati ma no mbiɗani 438 ɗo naati ene wayno ko maayi ko o ɓuuri ɗum hewde plus de 250 000 zones walla ɗum saabi jaynen koɓe leydi Sénégal mbima ko plus que toutes les localités du pays sont endeuillées wadde men ko o ganduɗa ko fannuji walla men ko diwanuji leydi Sénégal kala kañumen tigui mbasira walla men ko kañumen tigui jaara hande Aissata Ndiaye natti sirde so tawi tan a jooɗima balɗe 4 walla balɗe 5 nanani sehilma noddumo ƴewata o woni sabu risque aji keewi ganduɗa ko ladde keewi so laana sacri yaade ka walla mbiyen ko keɓɗen e information woni ko 250 personnes ko kañumen tigui naari ka ɗon laana kañumen tigui e Aissata Ndiaye ko ɓuuren hulɓinade kamɓe yahoɓe mbaɗata ko selfie walla mbiyen ɓe mbaɗata ko vidéo ji aɓe nelda ɓe mbiya ko gaare ko yimɓe kalata ko wona gonga kala garɗo ko natata walla mbiyen kala garɗo kañumen ko ay dara ala e musiɓe lawole ala tana taw ganduɗa
ko gare kulbinide jeeyi hen woni seyɗeneji woni ko woy non ko kañumen tigui tawre lawle walla mbiyen o holno état o walla mbiyen holno laamu ngu waɗat peeje peccorde ngam wadde arrêté l'hémorragie parce que ça coule ça saigne ko jeunesse tigui mo gonnen wasirede ko Europe woni ko ala ko ɗum non tigui ganda ko wonno ressource men ko ɗum tigui gonnen e yaade ay sen jay l'heure est grave. Ey Moussa Nia aɗandi ɗo joni goto fo so sikki ko muusi ko koye bangue mum tan muusi mataw tan mataw koko ƴeewani wonɓe sara mum ɓe kono so muusi ko bangueji fo muusi ɗum noon fotani tagde neɗɗo ina warto saabu ƴettude laana wiya ina yaaha ina ɗanno ɗum ɗon wawi wiyede tan ko wartade holko saabi noon sukaɓe ina mbaɗa ɗum saabu wonɓe ganduɗa hande ina wawi wiyede jogaki liggey kono wonɓe ganduɗa yete ina jogui liggeyaji mumen tigui ko ɗo goppata liggey mumen e meccal mumen jaaha paya caggal leydi te toon ɓe payi hande ne wawi wiyede seɓorani leydi meɗen saabu hande leydi meɗen ina jamnan ɗo sa fini ma dañ kono toon hay so wona ngal ɗon banggal rafi o mo ganduɗa kañum woni coronavirus nan toon ina haljina ɓe ha joni liggeyaji koko darti ko heewi hande natti yaade kala cikkuɗo ko toon seɓori ɗo aɗani funta hoorema kono noon goto fo e yiyande muɗum kono kadi goto fo eɗo tolni e goto fo ɗo museki mum tolni kono fotani tagde mo ganduɗa hande ina jooɗi ina hoccindo Allah ne waɗana ɗum sutura ummade ƴettude taggude bagasuji liggorde muɗum foof mofta ƴetta kalis muɗum nanna e nder laaɗe ganda anda beele ma yettoyo walla sa yettoyimo holko dañata hen yo jeunesse o artir hakkille muɗum walla jignaɓe ɓe saabu ni muusi hande neɗɗo ubboyde ɓiyum ala ko ɓuri ɗum musde ɗum ɗon noon wawi dogande ɗum jignaɓe ko sukaɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni hande jeunesse o ɓe balla jignaɓe moɓɓe e ɗeɗon mette saabu neɗɗo hande yiiɗa arditade ɓiyum ardoyade ɗum wiyete e cehene wawi wiyede kono noon timde ɓiye ubboya walla ni a yiyata oɗon ɓiɗɗo tawa maaye nder ndiyam a dañtani ko ubboyda ɗeɗon mette yoɓe mbat feere ɓe gañana ɗum jignaɓe saabu jignaɓe nene mbaɗa souffrir Moussa Nia ko noon tigui jinnaɓe ne mbaɗa souffrir alande Aissata Ndiaye probléme immigration wona hande fuɗi ganduɗa hande woni duuɓi sappo ganduɗa Afrique ne haaɓe oɗon alhaali sikki ala hay goto yiiɗa wartade walla mbiyen soɓe keɓintoɓe jaggue mabɓe jooɗo ɗo ganduɗa kadi 300 000 jomum ƴetta waɗay ɗum e laana yo ya waɗa risque vie mum siku sa waɗi ɗum investir ma wod ko wonma jériño walla ma wod apport positif ma wod bénéfice mo keɓɗa e ɗiɗon 300 000 kono kadi Aissata Ndiaye Sénégal ko yeeyoɓe keewi sodoɓe pamɗi caɗele ɗe ne keewe nder leydi he no mbiɗa joni guiɗiɗo woyde fof kañum woni tapet kono ko yimɓe fof Moussa moni fof noon kono fiyandu ko nduɗon tigui umata kono leydi Sénégal enen kala eɗen gandi leydi ndi wona welde oɗo saaha wadde men ko neɗɗo wallirta to muñal e huccidare kono noɓe geewi ni huno kam ko gonɗa ko Allah tigui waɗi ɗum ɗo ma wot ko nanne mayro ko wawi hebdema walla mbiyen ko wawi saddema fof hollu joome ɗum noon tigui fonno wonde muñal ngal walla mbiyen fonno wadde ɓe keddo hay so tawi wono yeehoɓe naata ɗum tigui woto hokku waɗɓe courage yaade wadde affronté walla mbiyen risqué destin mumen wadde ɗum e nder laaɗe ganduɗa kay ko hay ubboɓe dañca e mumen gueɗal ɗum noon tigui ko faiblesse walla mbiyen ko ganduɗa ko sous estimation wadde sous estimé hoore mum walla wasde gomde hoore mum no fewi mbaɗa wi ni wona jamragal wadde clandestin wadde risqué vie mum wona jamragal hankadi ko wadde amerde vie mum walla mbiyen ko wadde risqué par ce que sa joɗinoma rek a joguima hutorima haqqille rek ma wot ko mbaɗɗa ko ha heewi taw wona clandestin wadde risqué c'est une vie entière mbaɗa risqué wadde baɗɗo risqué vie mum en ɗamini hen gueɗe foof Aissata Ndiaye en mbaɗi erago faade laamu ngu e jooman yimɓe mawɓe e nder leydi nde ganduɗa kay mbaɗata peeje mumen peccere mumen gam ɗum ɗo daraw saabu ko basal tigui faade ɓesgu Afrique so tawi ɓesgu ngu heddima e maayo gueƴe ɗum noon tigui wonno atu men pour développement mi sikku pour développement Afrique wonata hunde welde noon tigui men kam gudditumi tan ko so sukaɓe worɓe nogas walla temedere naate e nder guesa congui ɗum ka ɗon guesa ko résultat tan wawata yaltinde wadde noon ko neɗɗo yahata banggue goɗɗo ine liggo hen soɓe ndente koye mabɓe ɓeɗon temedere walla temeɗɗiɗo worɓe renduɓe so mbino gaare jiiloyoɗen ɗo ligguiden walla guese ganduɗa somin tottama ɗum min mbawa liggade hen ɓe sikki tan ma leydi ndi yaaru yesso ɗum wonno komin gaddannoone ruɓɓindu jaydeli moɗon ko tottude won aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi ko bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wonduno e banumgol ko Moussa Nia heɗano ene banggal caméra o ko Alaji Samba Diop yiide ñebbe ene wonde Amadou Touré